yande mum en nyaagima Allah yo Allah sendin sembina beede mbawka joomu men e darnde e tinnaade e hadde ko wona ko e dow mudum siki ala pular wona hunde wonde joom joni tan wona hunde kande ganduda nangirtende tan ya poten honono fuuta way hande ni so tawi dido jimbi e dedo pulareje de bejaama hande e der nokkuji wonne nokkuji de red food siki ala so tawi wada ma jenaari ma famdu nawdo jenaari sababu de yenane de mi fuutan ko be hande no bay waylede e der red food ko no bimi fuuta wurtir tako do wona gaay der red food sababu de teskaade mi kambe danni an ko be ma wonda nan da nyaldi final badam ma wonda nan da dille final badam kala hen kaldo ada wel to ada wele kadi ko haali ko tawi hande gaay der red food ko dum woni ko ronka gaayeten kala mo nandida jimul fuddol boyngol ronki yejji ronki siftor kala mo nandida ciftol kadi waawa dum firtul ko dum wude ha minde wudde minde kono yo Allah wallu tan do to mo yul fu yo mus Allah jarama jaram cer Mustafa mi ruta kongole ma tawde hojo majji ku ku dum non haade ko kuri ko lubam dande mi janto ener tejji leydi mi sorami wango gudi chamte penale mi serna lippi gonga mi watta dala mi gembo e laabi cini der kete jamma mi dado do eles fof mi ero chusto gonga kala mi dikko ngunyal jamma mu jice do ndikiri jamma rebe re jara mi lato gawlo chakke pawi hanke mi limto golle balle mi giro mi dartina jamma ragal hanke dingal ndi mo go hande mi yettina admin hande ko koriko bibbe yumma jidu be anniya ko gomu ma ko koriko wela be dendi so be kam mi wi ma ko koriko dadu be pandale tibbe pibbe ko e halirde ma ko koriko teskabe teskimbe be teskimi golle mum ko terde ma ko koriko onel ma tacci keri taji jolle e der jogli bindere fibbe adi hakkude mum e lenul adi mo wudata saka buña ko an ko koriko be jinaaki inde jida hen manore ko terde ma ko koriko pandal mun ko gosindiral mi joji e peje mbele yeso li ñu yara ala tima sewde gumbe e der yolde jereende ala tima no yiru lañandi gumbe ndak mun de ndala ni ndi kala keedo udiri deme yeyni nibbe ko an ko kuri ko ko an dogo ngi utungu nibbe e der jammaaje dara nibbe ko anda e lore bamtare demgal ko de ndake jida wuro ciara sukaji de ndake mude de ndake ngawle weli mbewa metti mbewa nagge wona birandiran gurdum ko wona dum ko musibe tettube erenda be gurdam ibe fute ko mbaru ko nyaldo be boye mbaldo jangul njabbandi sunu ha wasambe tettube tuda e sibo ke celura do ngum nan ko mi don yo jabe ke sal haddu mo mon to gande mo non ha gilay dundu ko mo banan bu malik si taro kan malore lumbigo adan ma ferlo ya sipoy li ma madam ngay limu na ngena re dare gelode hen ko farbe feki bo so yam ko abdul abdul ali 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 to garali ha to hebbi yadi sadi je almami hebbi feri lami hebbi yabe galo feri lami galayabe bantu feri lami bantu nabe mi ngabe yirnabe jiri yirnabe be Allah yidi pete pete juru worbe jonge ci kite tanira binta maram boyi da ngi waray du jinda say dole ngaji jabe lami kadi gila gumbole ati sama la samba lawani mere lawe ci ngi jiri tangle yari halay be lambe jigobe halabe bon halabe suska suska laba jeri labi lami labana lami tawi kaya hande lamu dum bonan kono ko minan lappi toro e be leldi so wona bi wurtule hatu de dalal sa bolla cela we gira fone ndoko belale sey bodu gamaje lerabe jamal wali dirus non dam fojo jatti al wali amad delo ha dan ma jimat wala biyan tuli jimat jatti ali hamme julu kanna diri shamsuddina noko kirainabe ngona ne ngoni don yo jame kisal woni mon jam torna jam gay Allah jogi jam yo wat jam miden jam ton jam gay jam do ko do ben bale jam non musibe tedube e adi bil adi ha asal pado jara ya alfa mutabi odeji ndu sa bandirabe Thank you.